الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد بندرابي جلبي تدوبي هدتوبي راديو تولدو بانغو اونون بي ديدو جروباجي واتساب جروباجي نفور مير اندو annabima andu diine ma toppiro haajuma la ilaha illallah muhammadur rasulullah awelama allah awelama islam awelama nelado amalama so allah noddi so nelado noddi jaboden mbasen wiide parce que c'est-à-dire kono non ala mbira ko sami'na wa atana min nani min jabi kede ko jomira subhanahu wa ta'ala jangte deftere teddunde a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أبو سعيد المعلى ولو صحابي جليل نلا صلى الله عليه وسلم يرتم مجور ندم أجابك ندين أسلمين أري وسلمين نلنم يا أبا سعيد يا من الدانم ويا رسول الله كم يجول النور ويمرنا نانك الله هادي Allah wi ajabo Allah en elal sunno dim e ko wurnat ma kew hayso ko juulan nor o fonno ko tajjo juulu makko o jabo al mustafa sallallahu alaihi wasallam horsala sanadama mi hala ma odo kissa yimbe tato be ngari be tay al mustafa sallallahu alaihi wasallam en tara sahababe en tare en joga ndudo wondi weynu gandara gasata en joga gandal nelaado ni halanno hen dido ndeysan hen goto yiido place jodi hen yiido joda ko jodi hen gon ndeysan jodi ciagal yimbe goddo o yalti yehi lawol mum o wi kaado hala ala fayit dum mambere wasiyuma neddo no wada gollal o ma hala kongol gol nanno mo jeygol dubi capande jiidite a tawi wiyama neddo jodi Allah wi enelaado wi ummoda jaha tay wadma yaade ko hurade ko halata ko so tay kanko kurida dum hoto wada yaade sabu Allah wima wala yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dil i'dilu aqrab huwa aqrab littaqwa hurade ma neddo horade fondude kanko ko bondo de o way kon Thierno Ousmane o wima Allah wi inelaado in haala ma ko dandat ma ko wurnat ma aduna lakar jodo hedo ko haalata hayso Thierno Ousmane haali non sa rumtima ko mo haala mum o woni ka yoda ka yi ka ayonaka haala Allah ayonaka haala rasul en hulbini ko golle bonde te hor yijjir ndumtina ari hande Allah ni yiko Allah andi ko woni bernde makko ma ummate so tay kon gijiraabe gonno o dadi may gandal ya mbala wayde jetta deftema biya min debi bonni feram min de ndek mi fiji min de mi jangan ha kaadil er dadi kam holko mbadano je pela hoore ma jetta lawol gongol ngona e jangude so Allah jeb ma dan gandal hen tato ndeysan hen goto jodi ciagal goto jodi hakkunde yimbe goddo yehi lawol mum o holli nela sallallahu alaihi wasallam hojjudo makko jerno hulbinaade o rumti nelaado nelaadi yewti ko yewtan o wi bandirabe on jibe do tato o wi hen goto faye Allah faye mum ndeysan on jogido farde o yido jodi o yido ala hay goto jodi o yi bowal o jodi do o wi on faye Allah o mooli Allah mooli mo o yi jodi do ciagal yimbe o hersu ndeysan woni yimbe so ngadi tay min ngone groupe be kersat inde be kersne woni jogi gacce o yi odo hersi dum ndeysan kerse Allah non so are hakkille ma iblis wina bonna ko jaara bera laysa ka misli shay wa samil basar Allah ko nanti bandirabe julbe o hersi ndeysan o yi Allah hersi mo o yi dumtido o non o rumtima Allah rumtima mom hadith rawahu muslim bandirabe sela o mo selli kes reno tawde jangde ne Qur'an haale sunan haale ndumtida ko Allah ndumtida ko nelaado la ilaha illallah muhammadur rasulullah Thierno Ousmane jettidan en jettima non biiden o yettima dubi 95 ko refto aya o kadi ha o naata berde julbe be Thierno Ousmane ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillah
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون كور على دوتر دندي لسان تشوت أي غوربونا كيشومشي على يندن فتنة من غدا نون نورت كو يوري كيتشول فوف نورت لا حول ولا قوة إلا بالله واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب غاندي كو لبت على موسيدي دي دو ملائكاجي غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما ملائكاجي تشاتي ديسان المصطفى دجي دوبي چapantare joyi on bendi don hankati asaman uddama jinneji kawama holko kewi alerte international wadama ban alerte general badam wadam bandrab seylan e jaman Umar ibn al-Khattab al-Faruq odon gandi Umar so seydane yi Umar dogat kono hanino hande Umar na wurde men bandirabe julbe so Umar foti ngade namden koy men so Umar fotino men hande goto o fiya dum ko laral walla ko salamburu walla ko poftal o fiya dum ngade Umar da nyaadi kanyum fiya tan way Umar so fotine hebman o fiya dumen sa andin Umar ko jogonodo fiidema sa jeewi alhaali mo gonda so Umar yino mo fiyata andu hay nelaado ko fiyatan sabu nelaado sallallahu alaihi wasallam kanko yen nange sunna Umar o yen nange sunna makko e sunna khulafa rashid Umar ko hen jeya o manti Umar o so muhaddith wonano ciagal makko ko Umar laabi jeedid ena haala ay Qur'an tintina ko Umar haali ko la ilaha ut Qur'an yutla ena jangi hande waji gorko bilejo wonno e tan jahiliya o ari Umar yimo ya sawad haajon koy bile ma gonmi o ya amirul mu'minin den Umar non amir o wallahi gile gongdim hay gor meda huccide men haalngol do kongol Umar wimo hedemi haalamba minen ko min gonno e dow ko buri bonde bilew minen ko jahili min gonno bodde tan min badano on ji Umar do yankinade so Allah tubnima awiya ka ya halnibe bakkar ma kono Allah wima wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith surtout bakkar ma biya la ilaha illallah biya nimbe aljanna bini alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusul rabbina bil haqq ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون الحمد لله الله فيونيما الله توبنيما الله ولدريما hoto hersudum don fada ko hersude ruttade ko gonnoda ko weddere me jengul yo buren ruttade bakkar mo gonda o bi alhamdulillah Allah suuri kam Allah tubni kam Allah yafima mami kono horo dirmo hoto warkino hoto war hoorema hoto maykino hoto nyaago hoto wad hoto miskin wad hoto cembindo bi alhamdulillah kom jiado Allah mi wana jiado fir'auna e bude de debbo bandirabe sehlam yetto Allah fewni ma aruti may diine hoto herso e dum bandal Umar hersani Umar ko min gonno e dum ko buri bonde Umar mi ya sawada an kam holko arno e mani gonda jahilin gonda bilejo de o yi amirul mu'minin o yimbe de leli beddani tan jinna mo ari o fettim o mo ya sawadu ummudu o mo sawad hedo kala mam ko hakkil o mo ko woni o mi ko mi ngongdo bedi danade o mo hedemi haala ma rasul naldama en ummillo e ben ghalib en nodde yimbe jomira subhanahu wa ta'ala yonde Allah tissa on juuti mi rabbi kido o jamma tata be do arte kam o kam ya sawad tan jogi hakkil ummo fin wallahi ngare pinan bandirabe sehlan al mustafa joni nele bi antumi sallallahu alaihi wasallam o yimo ho ha woni laabi tati o do jinne ena findinam o yimo hedo mi haalama o yimo annabi nelama min bani ghalib ene do dimbe to jomira subhanahu wa ta'ala o ajibtu lil jinni wa takhbariha wa shiddaha al isa bi akwariha mami haltu jimul ngol so Allah jabi o mbiyo min ko ngomdo ummudu o pamidano o ala adanta ko ha woni laabi tati ndeysan o findinimo o yimo rasul ari nan makka ndeysan yimbe ngongdini dum woni wi ko madina o ardo e dalado woni wi ko makka kanko o do ndeysan sawar o jetti kelo makko o fayenera sallallahu alaihi wasallam o fay makka o ari tawi nelaade ndeysan yimbe na taari dum nelaade mi sawad berende ko adduma o mo ya rasulullah mi jimdi mediri kedda dido jimdi o ari ko oppude bilew o ari oppude talki o oppude fibir baaji sa tuubi ko non batta waaji gorko yamannajo be mbimo ko kankon ko bilejo be mbi ko kalda e ko kewi o monno e do hayro o jippi o diwi laabi tati
o yiɓe mouhammadou rasulullah cuɓaɗo nelama bandiraɓe sehilaɓe o yi bandiraɓe mbino keɗe koye ukrimu mouhammadan wastafa o wi inna allah akrama mouhammadan wastafa o wi allah teddini mouhammad koye o suɓiɓe ɗum o laɓɓini ɓernde nde wonande balɗe yimɓen o dogi o faati dow haari ɓe gandi ndeke risala ko gonga jinneji kaali fiɓirbaji kaali wileɓe kaali ɗum noon oɗo diine ko gonga sa dangtaki hen a nantaki sunnatu moustapha sall a rumtima mbayata kono dumtiɗo allah o allah rumti ɗum bandiraɓe sehilaɓe o ya rasulallah jiɗmi de ko yettude allah jiɗmi ko mi jogui jimɗe mi yima ɗum nelaɗo mi yim jimɗe ma ndeysan holko haali ceerno ousmane o wi ashhadu anna allah la rabba gayru o wi mbeɗe seetti jomiraɗo ala jomiraɗo sona ala dewte sona kañum o wi anta mamuna ala kulli ghaibin wa anta adna al mursalina wasilatan ila allah yabna al akramaini atayibi famurna bima yatika ya khayra mursalin in kana fima jaaka shaybu dhawaibi wa kun li shafi'an yawma la dhu shafa'atan laysan yawma la dhu shafa'atan o wi al mustafa sallallahu alaihi wasallam yo tefanmo ñande ganduɗa ala tefo sona on al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wiya tefaneɗa ñaago dokkeɗa ndeysan nde jengi oɗo aya in tu'adhibu fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim qala allah hadha yawmu yanfa'u sadiqun sidqum ndeysan oɗo ñalawma joom gonga en gonga nafa ɗumen o woni en wayto o woyi ndeysan mbiya Andu sallallahu alaihi wasallam ila allah wi jibril yaaƴi mouhammad ko wayata jibril ɗum ya mouhammad mbiyeɗa ko goyata allah ne andi ko wayata o wi ummati leñolam ummati woni en wayto ndeysan jibril arama ko wimi ya mouhammad leñol ma koko seera caggal ma o wi jibril holko woni hallu oɓe nanggay deftere ma deftere allah e sunna ma nde ɓe daɗata subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.